Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango Islaam ngo hannduɗon. Miɗen jokkitaade bi iznillahi jalla wa ala nde ɗo dursande, o ɗo silsila mo fuɗɗuɗen, mo jammuɗen silsilatu tahdhiril muslimina min talbisati shi'ati rafida wa shubuhatihim, rentingol julɓe ɓen jiiɓondiranɗe e jiɓayeeji ɗi shi'a rafida wondi no saakude e dow julɓe ɓen. Haray tanƴiniɗen ko nde ɗo jonde men woni jonde jeetataɓiire. Ndelle ko faalaɗen yewtude e mayre ko ashi'atu wa nikahul muta'a. En anndi nde ɗo toɓɓere tippiro ngon no mawni moƴƴa, no toowi, hino tiiɗi, wano karamokooɓe tarbiya wi'irta, fal ma'arakatu fiha tahina. Tippiro ngon e mu'un hino hulɓini tigiri hakkunde yimɓe sunna e shi'a rafida, fii ngal ɗo dewgal wi'eteengal ziwajul muta'a, maa ɗum nikahul muta'a. Ingal wi'e e konnguɗi ɗenɗe woɓɓe goo, dewgal contrat, desal haldeteengal, fotte, hume, haa e dumunde, si hewtoyii ɗon serte, ronindirgol alaa, tigiri jiiɓoldu ndun no ɗuuɗi e ziwaajul muta'a. Kono en aroya yi'ugol e nder mu'un, ko dewgal ngal tawata shi'a rafida, si ɓe wattanii hakkil e maggal, ɓe taway wanaa ngal shari'a newnata kontinde umma islamiyya on, hino jeyaa e maqasidu shari'a hifdu nasl. No jeyaa e ko diina kan ari reenangol yimɓe ɓen, reenangol ɓe asko maɓɓe ngon, ka ɓe rewata ɗon ɓe ara aduna, tawa jillondiraano laaɓi. Ziwaajul mutu'a non waawataa reenude oo ɗoo asl, woni an nasl. Ko waɗi si tawii debbo yiiday e kala wonɗo e kala waktu haranaa gooto, tawi kadi ko o jibinoowo, o waawataa wi'ude jiidi makko ndin hino yuɓɓi, ndi jillondira. O waawataa ɗum. Jooni non, en ara yi'ugol ko yimɓe sunna wowli e ngal dewgal. Sabu yimɓe shi'a no jeyaa ko attotoo noddande e nokku ka ɓe heɓi doole ngal dewgal. Kala ka ɓe heɓi doole no jeyaa ko ɓe attotoo ndaɗɗude, ɓe weƴƴita, ɓe holla no newnaa ko woɓɓe salii ɗum, ziwaajul muta'a. Ngal non dewgal, si ngal laaɓanii julɗo, o naatataa e maggal. O taway bal hingal kaani, hingal ɓoyli, woni ziwaajul muta'a, maa nikaahul muta'a. Si en yehii ka defte shi'a, wano ɗe ardinno ɗen, ɗen anndi en ardinno seeɗaaje, wano man la yahduruhul faqih, ko ardinanno ɗen ɗen, ko tawde konnguɗi maɓɓe ɗin ɗen yiɗi ɗettude ka defte maɓɓe hoolaaɗe, fii yo ɓuru welde fii anndeede moƴƴinaaka dambe e maɓɓe, ko waɗi ɓe ɗuuɗi wi'ude ko konnguɗi dammbaaɗi e maɓɓe. Hara wanaa kamɓe wowli ɗi. Ka man la yahduruhul faqih, nde oo ɗoo karamokoojo Ibnu Babawayhil Qummi winndi, himo waɗi e mayre ngal ɗoo damal, himo holli ko dewgal shar'inaangal, bal ko dewgal ɓurngal mawnude ɓattorteengal ka Allahu tabaraka wa ta'ala ka laawol Shi'a Rafida. Ko wano non e nde ardinnoɗen kadi e Al Istibsar, nde oɗo karamokoojo maɓɓe winndi wi'eteeɗo Tuusi, on kadi himo waɗi damal ngal e nder deftere nden. Ko wano non Al-Kulayni ka deftere makko Al-Furu', ɗon wona ka Al-Usul. On hannde yewtuno Abu Ja'far Muhammad ibn Yaqub Al-Kulayni, himo fecci Kaafi on pecce ɗiɗi. Feccere goo o waɗi Usulul Kaafi, ɗum woni aqida on. Feccere goo o waɗi Furu'ul Kaafi, woni fiqhu ta'abbudi on, woni ibadat, mu'amalat. O waɗoyi on say Ar-Rawda fi, bi maana Nawadirul Umur, piiji kawaseeji ɗin o waɗi ɗum e nden ɗon deftere. Ka Furu'u, alkal Furu'u lil Kulayni, ka juzu jowaɓo makko himo waɗi fii ngal ɗo dewgal wi'eteengal muta'a. Ko waɗa noon ka Tahdhibul Ahkam, nden kadi ɗen annditi nden ardinno nde. Nden kadi haa jooni ko At-Tusi waɗi nde, on kadi mo waɗi ngal damal nder ton. Ɓe waɗi dame ɗen tigiri, ɓe holli ko dewgal ngal tawata hingal konta hitti ka maɓɓe. Yimɓe sunna dirni ɗum, ɓe lannditi yimɓe Shi'a Rafida, fii honɗum ɓe jaɓani ngal ɗo dewgal kamɓe. Ko waɗi dewgal ngal tawata ko contrat, ko halda fotta haaɗa. Serte, si ɗon hewti tun dewgal ngal taƴi. Si o sowike e nder ɗum ɗon, haray no kaani. Ko waɗi wanaa dewgal kontinayngal ni. Hiɓe jogii bal mutu'a ɓurɗo kaanude mutu'atu dawri. On ɗon lugguɓe maɓɓe, ganndal e maɓɓe ɓen fow hino anndi. Ɗum ɗon kañum alaa cergal, alaa edda. Ko tamattu'un mutlaqun ad-dawri. No wona e jemma gooto, no wona e ñallal gootal, adadun min ar-rijali ala imra'atin wahida. Ɗum ɗon hino kaani. Ɗum hiɓe waɗi ngal damal, hiɓe inni ngal mutu'atu dawri, defte maɓɓe njane ɗen hino wowli ɗum, kono fayda ɗenngal kala han townirta fensitugol ɗum, min shiddati shana'atihi, sabu kaanugol gollal ngal. Si ɗum dambaama kadi e umma islamiyya on julɓe ɓen. Haray, nde ɓe lannda kamɓe, Shi'a Rafida, ko non dalil maɓɓe e ɗum, ɓe wi'i wo joomi men wi'i e Suratun Nisa'i, wo famastamta'tum bihi minhunna, fa atuhunna ujurahunna farida. Wo joomi men wi'i, kala ko dakminnitorɗon e sonnaaɓe ɓen, yer wo ko dakminnitorɗon e maɓɓe ko njanɗi wo, ko fanɗi wo, jonniteeɓe geɓal ngal halduɗon ngal, ɓe firiri ni aaya on. Tawi non, dewgal ngal, bi maana aaya on, o alaa wowlude fii hakkunde gorko janano e debbo janano haldoowo. Aaya on no wowlude hakkunde gorko e debbo resindirɓe. Anndi dewgal no humee, cergal ara falaade. Imma li illa, ma li gayri illa. Jooni noon, si tawii tun on resii sonnaajo, o arii ka mooɗon, teŋe hiwraama, si on dakminnitorii e makko bil khalwa, ma on dakminnitorii e makko bil istimtaa'i ma'aha, haray wata on sertu e makko si naa tuma nde jonnituɗon mo fariidahal mafruuda laha. Teŋe makko hiwranooɗe ɗen, jonne mo ɗe haa ɗe timma, ɗe haldunoɗon ɗen ka humugol dewgal. Ɗo wanaa yaa haldu e makko, gollondiraa e makko, yoɓoyaa mo ɗum. Ɗum ko aynu zina non. Ko ɗum woni zina on. Wonɓe yeeyude hoore mum ɓen ka maakitiiji, honno woni waɗirde ka kartije? Naa no ɓe waɗirta? Ko haldugol fotta tel haa tel, ko tel yoɓata. Si ɓe fuɗɗo, si timmoyi, o yoɓa. Huwa aynu zina. Amma noon, si neɗɗo on jombii sonnaajo, dewgal humaama, si en waɗii misaal, fottaama, o arii ka moodi makko, ɓe wondi, imma si ko jemma gooto, maa si ko balɗe, hari o jonnaaka bi maana teŋe makko ɗen. O faalaama e ɓe sertu, imma o yahay, o waawataa yaadude e makko, maa o waawataa mo accude dumunde nden, o tigiri maa ɓe waynondira. Joom men wii ɗon, yer ko dakminnitornoɗon mo kon, waɗɗini jonnitugol mo teŋe hiwranooɗe ɗen si serto. Jonnitu. En anndi ɗo ko e haala dewgal wona wowleede, wona e haala haaldooɓe ɓe resindiraa. Shi'a Rafida non ari ɗetti aaya on, firtiri mo e fii dewgal. Si en udditi Qur'aana on, hara en udditu Qur'aana on, hara en udditu Qur'aana on ɗo fii yo ɓur en welande fii. Hara naa yen wowlu tun. En yi'ay ko wi'uɗen kon rentingol julɓe ɓen min talbisaati Rafida. Talbis maɓɓe hino feeñi e o aaya Suuratul Nisa. Oɗo. Hara kala faalaaɗo, si udditoyi aaya Qur'aana o, Suuratul Nisa, gila 21 haa 22, ɗon hino yehi haa 26 Suuratul Nisa. Ko ɗo ɓe ɗetti aaya kuntun gootun ni, ɓe dallinori e mas'ala on, tawi aaya on o fow wonaa ɗum o woni wowlude. Si ɗon faala, janngen hara en juutinaali firen nanen. En taway fii ɓe resindiraa, alaa e Suuratun Nisaa'i, alaa e aaya on. Wonaa fii Joomi men wi'i, "Famastamta'tum bihi minhunna fa aatuhunna ujuurahunna." Kala ko dak minnitorɗon e maɓɓe jonneeɓe ko halduɗon kon, awa no selli ka haldon gollondiron e maɓɓe jonnon ɓe ko halduɗon kon, ɗum ko aynu zina non. Aaya on naa ɗum woni wowlude. Aaya on ko woni wowlude, ko a resii sonnaajo, si on serti atto a dak minnitorde makko, naa naatugol suudu, wanaa wondigal, haray hannde kadi fa nisfu ma faradtum, illa an ya'fuuna aw ya'fuwa alladhi biyadihi uqdatun nikah. O wi'i non, "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa." Ɗon koye baŋŋe jombaaɗo on kadi jombindirɗo on. Jooni men alaa wowlude hakkunde janano e janano. Ko hakkunde resindirɗo e resindirɗo. Jooni non ɓe faalaama sertude dewgal ngal juutaali. Ɗum no serti halden haa waqutu mi yoɓete tel serten. Ɗii no jogondiri. Si en ndartii aaya on ka iwri, fii yo laaɓan en talbis wonɗo nder ɗo on. En taway Allahu Ta'ala yatakallamu an ahkami nikah, Shi'a Rafida yatakallamu an ahkami al-mut'a. No serti. Seedee mum Joomi men wi'i, ndaare, firen tarjama. O wi'i, "Hurrimat," ko ɗo aaya on fuɗɗi. O wi'i, "Hurrimat," harminaama, "alaykum," e dow mooɗon, "ummahatukum," neeniraaɓe mooɗon ɓen, "wa banatukum," e ɓiɓɓe mooɗon rewɓe ɓen, "wa akhawatukum," e banndiraaɓe mooɗon rewɓe ɓen, "wa ammatukum," e yaayiraaɓe mooɗon ɓen, "wa khalatukum," e neeniraaɓe mooɗon to sooko maa mawɗo, "wa banatul akhi," e jiwo siɗɗo maaɗa gorko, "wa banatul ukhti," e jiwo banndiraawo maaɗa debbo, "wa ummahatukum allati arda'nakum," e neeniraaɓe mooɗon muyninɓe on ɓen, "wa akhawatukum," e banndiraaɓe mooɗon min arrada'a ɓe hawtuɗon muynan, "wa ummahatu nisa'ikum," e neeniraaɓe sonnaaɓe mon ɓe jombuɗon ɓen, "wa raba'ibukum," e njutteeɓe mooɗon, woni ɓe rewɓe mon ardi ka mooɗon ɓiɓɓe rewɓe. Hara ko jombanooɗo nokku goo jibini ton debbo, ardi e on ɓiɗɗo debbo woni rabiba, woni ardaaɗo. Allati, ɓen sonnaaɓe ɓe tawata woni jiwɓe, fi hujurikum, wonɓe ka ley gimbeeji mon ɗon ne'a, min nisa'ikum, iwruɓe e rewɓe mooɗon, ɓe tawata ko ɓiɓɓe ardaaɓe. Allati, ɓen ɓe tawata dakhaltum bihinna, on naatidi e neene maɓɓe suudu, fa in lam takunu dakhaltum bihinna, so on naatidaali e neene maɓɓe suudu, haray fala junaha alaykum, bakkatu fawaaki on nde jomboton ɓen ɗon jiwɓe. Wa halailu abnaikum, no harmani on jombugol daganiiɓe ɓiɓɓe mooɗon worɓe. Alladina, ɓen ɓe tawta min aslabikum, ko immorɓe e keeci mooɗon, woni ɓeyngu ɓiɗɗo maaɗa mo jibinɗaa. O wi, "Wa an tajma'u," no harmi e mooɗon e nde mooɓindirton baynal ukhtayni, hakkunde banndiraaɓe ɗiɗo ɓe nawlira. Illa ma qad salafa, sina kon ko yawtunoo ko waɗayno ɗon yaafaama. Kono non dagitataako nawɓi ma na neene gootooɓe ma baaba ma enɗan tun, dagataako nawlira. Ko waɗi nawliigu taƴay enɗan. O wi, "Inna Allaha kana ghafuran rahiman." Ko yaafotooɗo, yurmeteeɗo ko feƴƴi kon. Ndaare aaya on ka ɓisaa ɗon. O yi ko dewgal woni wowlude. O wi, "Wal muhsanatu," no harmani on kadi nde jomboton ɓen rewɓe saŋiiɓe minan nisaa'i ka sonnaaɓe woni wonɓe e dewle muɗum, illa ma malakat aymanukum, sina ɓen ɓe jeytirɗon ñaame mu'um. Ɗum ɗo kitaaballahi alaykum, ko farilla mo joomi men farli e dow mon, harmini jombugol on ɓeeɗo. O yii haala gasi. O wi, "Wa uhilla lakum," daginanaama on non, "ma wara'a dhalikum," kala ko wana ɓeeɗo mooɗon e rewɓe heddiiɓe ɓen, "an tabtagu," nde ɗaɓɓirton ɓe, "bi amwalikum," jawle mooɗon ɗen, reson wonon muhsinina saŋiiɓe, "ghayra musafihina," wana njaatotooɓe, yiilotooɓe, jokka rewɓe jananɓe. Ko waɗi si a jombi, wallitoto ma reenugol hoore ma e waɗugol zina. O wi'i non, o yi'i non ɗo ka wi'i ɗo, "Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum." Si on ɗaɓɓi ɓe, on jombi, wonon muhsinina ghayra musafihin. O wi'i, "Famastamta'tum," kala non ko dakminnitorɗon bihi e mu'um, min hunna e rewɓe ɓe jombuɗon ɓen, fa atuhunna, jonniteeɓe, ujurahunna, teŋeli maɓɓe ɗin, faridatan, ɗum ko farilla. Ɓay on halduno, teŋe ɗen, si dewgal ngal huma, si on serti, si tawi on dakminnitori e maɓɓe, haray koye jonnituɓe teŋe maɓɓe ɗen, ɗe halduno ɗon ɗen. Anndi ɗo ko dewgal ngal wona wolede. Ɗo na yon haldu, on gollondiray, jonnoyaamo, ɗum wona teŋe. Teŋe ko jokki ko dewgal, wona haldigal. En faamude? O wi, "Wala junaha alaykum," fawaaki e mooɗon bakkaatu, "fima taradaytum bihi," e kala ko welondirɗon e mu'um, "min ba'dil faridati," ɓaawo nde timminɗon farilla, woni teŋe ɗe joomi men farli ɗen. Ko waɗi, "Inna Allaha kana aliman hakiman." Ndarte o wi kadi fii yo taw ko dewgal, o woni wolde, na fii haldooɓe. O wi, "Wa man lam yastati," kala e mo hattanaka minkum e mooɗon, tawlan, jawdi yondi, an yankiha, nde o resata, o yi ko dewgal, al muhsanati, saŋiiɓe ɓe, al mu'minati, gonɗinɓe ɓe, haray fa mimma malakat, haray ko ɓen ɓe jeytiri aymanukum, ñaame mooɗon ɗen, min fatayatikum, e horɓe mooɗon, al mu'minati, gonɗinɓe ɓe. Haray ko ɓen ɗon dagani ma. Ko waɗi ko ɗiɗo tun daganto gorko, ko sonna makko mo o jombi ma ɗum korɗo makko. Kon ko hombo dagato ɓaawo ɗum ɗon? Hay gooto. Ko ɗum so wi, "Wallahu a'lamu bi imanikum." O wi, "Ba'dukum min ba'din." Yoga e mon ko yoga iwri. O wi kadi, "Fankihuhunna." O yi desal kadi arti. "Hadhihi al-aya fi ayati nikah, la fi ayati al-mut'a." O wi, "Fankihuhunna," resireɓe, "bi izni ahlihinna," e duŋaye yimɓe maɓɓe ɓen, woni horɓe ɓen. "Wa atuhunna," jonni ton ɓe, si on resiɓe, "ujurahunna," teŋeji maɓɓe ɗin, waɗiron ɗum bil ma'rufi, no moƴƴiri, ɓe wona kamɓe ɓe jomboton ɓen, muhsanatin, saŋiiɓe, gayra musafihatin, wana jeenooɓe yiilotooɓe, gollitirowo ziwaju mutu'a ko safiha. Ko waɗi o jokkay o, o waynondira o jokka o, o waynondira o jokka o, o waynondira o jokka o, o waynondira. Ko honto o tabiti? O ɗo e yiilotooɗo njaato, honno sendi ɓe? Ko nafsu shay. Jooni noon ko yo on jombu ɓe tawata wana safihatin, wala muttakhidhati akhdanin, wana njaatotooɓe jombo ton. Ziwajul mutu'a, no e moɗon ittikhadul akhdan. O wi, "Fa idha uhsinna," si tawi noon ɓe jombama, ɓe saŋike, "fa in atayna bi fahishatin," si tawi tum ɓe additi pankare zina, haray fa alayhinna nisfu ma alal muhsanati min al adhab. Haray lette jokkayɓe ka. Ka lette ɗen jokki ɗo, ɗum ɗo wonay ko dagi. Si ɗum ɗo wonaali ko dagi, ɗum ɗo wonay ko naatirte aljanna. Wonata. Jooni noon si en darti, si a Rafida ɗetti o ɗo aaya, watti ɗon hadisije ɗe moƴƴini, dambiɗe e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo Nelaaɗo on ɓe maaki, "Man tamatta'a bimra'atin," kala dakminni torɗo sonnaajo, wo ka annama zaral ka'bata 70 marratan. Ɗum ɗo anndi ko moƴƴingol. Nelaaɗo maakata sifa ɗum ɗo. Nelaaɗo maakata sifa ɗum ɗo. Neɗɗo fottira ni e debbo yaasi. Halda e makko fotta ko ɓe fottata. Ɓe gollondira ko ɓe gollondirta. o yoɓa mo ko ɓe fotti, ɓe waynondira ɗon, hara ɓe yiitidata haa laakara no gasa. Ngal ɗo gollal ɓura juuroyiiɗo Kaaba laabi jeeɗiɗi, ma laabi 7000, aynu zina. Hakkil, Nelaaɗo maa kata sifa ɗum. Kono ɗon anndi moƴƴingol fenaande wonande mo hulata fenaande sattana. Ko ɗum si tawi ɓe watti ɗon oɗo Ibnu Baba Wayhil Qummi, o eggi ka deftere makko Man la yahduruhul faqih. O inni wo Nelaaɗo on maaki, ɓe maakata sifa ɗum. Ɗo ko fii en faamu tun yewtere nde. Wo man tamatta'a marratan, aw amina sakhata, aw amina sakhata al jabbar. Wo mo waddi ɗum e debbo nde wootere, haray o hoolike tikkere joomi meɗen haa o maaya. Hakkil jaɓa ɗum. Wo wa man tamatta'a marratayni, kala waɗɗo ɗum laabi ɗiɗi, hushira ma al abrari, ñande darngal ɗigguɓe ɓen o mooɓindiroyte. Wo wa man tamatta'a thalatha marratin, kala waɗɗo ɗum ɗon dakminnitori rewɓe ɓen laabi tati, zahamani fil jinani, o pottinoyay lan ka aljanna o jooɗo. Aji. Eyi. Wo waroya wiya Nelaaɗo puuse ton seeɗa. Tawa mo handi yo mi puusu o jooɗo. Aji. Ko man la yahduruhul faqih woni eggude ɗum. Sahibuhu Ibnu Baba Wayhil Qummi. On nani hay innde nde. Ibnu Baba Wayhil Qummi, o wi kanko, ɗum ɗo, ɗum kaka, ko deftere fiqhu tun kayre aslan, kaka mujalladu tammo, sengo ɗerol 298. Fayda defte ɗen kamɓe no janngirantaɓe ko ɓuri fowtinde, ko ya naatu ka fihras ɗaɓɓita damal ngal faalaɗa ngal. Bawwabu, kono tabu'uji defte ɗen wona ɗe gootum. Nde jogiɗa nde, siɗa jogi wonde, si a sappini tun, ɗerol e juzu ma mujallad hawritata si tawi na jogiiɗo sifa nde muulanaɗa nde. Kono sa naati ka fihras, a jokki, a amali, a yoyay damal ngal. En faami, ɓayri deftere nden en yi ko man la yahduruhu al faqihu, ko deftere wallitotonde neɗɗo faalaɗo faamude fiqhu, mo karamokojo ala takko mun no faamira kañum tun e mayre. Ɓe wallindira ɗon haa o wona faqih, kanko tigiri. Jon no yimɓe sunna ɓe wi'i, ngal ɗo dewgal, ngal ɗo dewgal hakkil jaɓa ngal ɗo. Ko waɗi tawo haala kan no jokki nassuuji firugol shi'a ɗi woni wowlude ɗi. O yi o aya, "Famastamta'tum bihi min hunna." Karamokojo goto joɗoɗi e maɓɓe wi'i, hay si tawi menen men tippitike, men wi'i, muta'a hino dagi. Ɗum tabiti, kana thabitan jawazuhu fi awwalil islami, kama kana al khamru jaizan fi awwalil islami, wa lahmul khinziri kana jaizan fi bidayatil islami, wa lahmu humril ahliya, tew babbi hari no dagi ka islamu fuɗɗoto, hari tew kose no dagi ka islamu fuɗɗoto, hari yarugol beere no dagi ka islamu fuɗɗoto. Kono islamu ɓayri yaadi e yimɓe ɓen seeɗa seeɗa, harminno ɗum ɗon fow. Nde dewgal ari shar'ina, ñaawoje mum wallina, on say muto a harmina. Ɗon andi ñaamugol suumaye hari no dagi ka. Ka hari no harmi ñaamugol ñalorma suumaye. Ari harma ka suumaye tun fuɗɗoto. Woodi suumayeje hooraɗe ka fuɗɗoto. Ɓe tawta jomme wi'ay siɗa faala hooru, siɗa faala ñaamu ñammina miskino fowtoɗa. Hooriraka ni, hande goɗɗo no suusi dallinorde ɗum ɗon, gollira ɗum hande. Ziwajul muta'a hari no dagi fi awwalil islami. Sa yi joomi men ari wi hurrimat, koko tawno no dagi o ari o harmini. Asli piiji ɗin ko dagagol. Si joomi men ari shar'ini dewgal, o shar'ini kadi muta'a, haray o harminali zina. Ko adi muta'a, golle mun ɗen, ko ɗum woni aynu zina. Ko ɗum si tawi, karamokoɓe sunna ɓen ɓe wi'i, hay si Shi'a Rafida jaɓu firtirde o aya lugal arabiya on tun, ɓay haray ɓe andi lugal arabiya on, Hiɓe andi o faa arɗo ɓisi ɗo. O faa, "Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin." O ɗo aya ka joomi men wiɗo, "Famastamta'tum bihi minhunna." O ɗo faa ɓe inni wo alfa'u ta'bal qat'u wal ibtida'a fil arabiyya. O ɗo faa. A yi'ata haa hande ka yewtere tokki e Arabu haa faa ɓisi hara faa on ko taƴuɗo haala kan sendika e attika kan. Faa wata wadde ɗum. Ko waɗata ɗum ko waaw. Ko wa jaɓata al qat'u wal isti'naf. Wi'a ko woni ɗo kon e ko woni ɓaawo kon wala gootum. Kono ɗo famastamta'tum bihi minhunna, kaka joomi men wiɗa, "Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum." Ko harmani on to ko resugol, ko dagitani on ɗo ko resugol, ɓe ɗo dagitaniɓe on, si on jombiɓe, yerwo ko dak minni torɗon ɓe, jonneɓe teŋe ɗe halduɗon ɗe. Waaw wawata ɓisaade ɗo senda ñawoore nden to fii dewgal, adda ɗum ɗo fii ñawoore wonde goo. Ko dewgal gootal wona wolede. Idan alfa'u ta'bal qat'u wal ibtida. Haala fuɗɗitortaake fa'u abada. Haala ko ɗum fuɗɗitorte waaw. Ko ɗum si ɓe innay waawul isti'nafiya. Ko waaw haala fuɗɗitorte hara wokka gasi, kono fa fuɗɗitata ko haala, fa ko tokkay ɗum haala. Famastamta'tum bihi minhunna, ko hooti ɓe o wiwi ɓen ɗa, ɓaawo nde o harmini, ɓe o dagintinani on ɓen ɗa, yo on ɗaɓɓir jawle moɗon ɗen reson. Si on resi, ko ɓen ɗon o wi, si tawi on dak minnitike e maɓɓe, si on sertay e maɓɓe, fa atuhunna ujurahunna. Ko waɗi al ujura huna, ma huwa? As-sadaq. Jonniteɓe teŋe maɓɓe ɗen. Ɗum ɗon wona ko timmi. En faami ɗon? Ko ɗum si tawi, karamokoɓe sunna ɓen ɓe holli wondema joomi men addi aayeje sappinayɗe ko laaɓi pos wondema dewgal dagatako, ala debbo dagantoɗo gorko julɗo e dow leydi ndi sina ɗiɗo. Rewɓe ɗiɗo tun dagantomo. Ko ɗum si joomi men o wi, "Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum." O wi, "Faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun." Ko mo additata ɗo? O wi, e ɓen ɓe tawata, ɓe reenay farjuji maɓɓe ɗi. Illa ala azwajihim. Oɗo ko jombaɗo. Aw ma malakat aymanuhum. Oɗo ko korɗo maɗa. O wi, "Fa innahum ghayru malumin." Ɓe ŋiñinaaki ɗon ka. Kono non o wi, "Faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul aduna." Ene debbo muto'a ko zawjun ka ko milku yaminin. Wana o zawju, wana o milku yamin. Awa o yalti wara'a dhalika. Joni ɗon haray waɗɗo ɗum on fa ulaika humul adun. Ɓe jaggiti oɗo aya ko nas. Joomi men kadi wi e aya goo, "Wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi." Kala mo wawaali heɓude ko jombira debbo, dewgal ngal wona e shari'a, ko o kaani wo, ko o ɓolɗi wo, ko o ɓoyli wo, si ɗum newanaaki ma, haray muñño. Joomi men naɓaali mo e muto'a. Wi honɗum? "Wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan." Kala mo wawaali heɓude ko jombira, joomi men wi nefino e rewɓe ɓen. Haa honde tuma joomi, muto'a on ko honno? O wi muñño hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Haa o arkise ko jombira, ta naato e muto'a. Kon to shi'a tippata dalli sellina. Joomi men wi e aya goo, "Wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati fa mimma malakat aymanukum." Ko horɓe ɓen, o wi dhalika kadi ko horɓe ɓen newnirana, dimo yo jombuɓe, liman khashiya al-anata minkum. Ko on huluɗo yanugol e zina, si tawno muta on dagotono, on ti harminantanoke ɗo, ɓayri ɗo ɗen andi ngal ɗo dewgal, ngal ɗo. Ngal ɗo dewgal. Dimo yo jombu korɗo. Ɗon andi ɓiɓɓe makko ɓen, o jeyaɓe. Ɓayri ɓiɓɓe ɓen, ko jon korɗo on jeytata ɓe. Joomi men wi sa jombi ɗo korɗo, mo pullo mum jeyi, si a jibini ko kanko woni hettude. Joni noon an ya jibin yaha, jibin yaha, jibin yaha. Ko jibinante ko fii ko wallitoma. A ala jibinde ko wallinira. Muñño ɗum. Muñño ngal dewgal. Si tawile a huli yanugol e zina, ɓayre a heɓali ko jombira rimɓe ɓen, haray noon zalika liman khashiya al-anata minkum. O wi'i kadi ɗo, "Wa an tasbiru khairul lakum." Hay si ko ɗo, ko nde muññotoɗa haa heɓa ka jomba ɓiɓɓe ɓen wonane, ɓuri moƴƴude e maɗa e diine jombata ngal ɗon dewgal ka hettata ɓiɓɓe maɗa. Eyi, "Wa an tasbiru khairul lakum." Wiwɗen kadi en yeggitaali, wondema ziwaju al mut'a kana halalan, ɗum goɗɗo yeddata ɗum, suusa ɗum kadi. Kono noon, hal baqiya hilluhu? Si tawi ɗum heddike dagagol, haray bone ko woni e ɗum kon, shari'a jaɓata newnude heddinde sifa ɗum. Kono noon ko Islam ari tawri yimɓe wo, wana nde wotere ɓorata ɓe mum. Ko doy, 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 doy ittirta ɓe. Ko ɗum si tawi Imamu Nawawi, rahimahullahu ta'ala, ɓe wi hiɗen andi, tabiti, Ibnu Abbasin. Tawi kadi hadis harminɗo muta'a on, ziwajul muta'a on ka shari'a. Kama fi Sahih al-Bukhari wa Muslim. Ko ɓuri hulɓinanade Shi'a Rafida ko. Ko Ali ibn Abi Talibin filli, ɗetti e Nelaɗo, Ibnu Abbas ɗetti e Ali, yotti e mofte ɗe. Kono Shi'a Rafida jokkitirta ɗum, harmingol ngol no iwri e Ahlul Bayti, hoore Ahlul Bayti on tigiri. Ko woni Ahlul Bayti ka Shi'a Rafida? Na Ali. Joni sen darti, jaa fi sahihayni, ari ka selluɗe ɗiɗi. Min hadisi Ali ibn Abi Talibin, qala hadha anhu Ibnu Abbasin, wondema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an mut'atin nisa'i. Nelaɗo haɗi ɗum, wa an akli luhumil humril ahliyati zamana Khaybara. Andi ɗiɗo ɗiɗi hari ɗi hawti dagagol, Nelaɗo harmini ɗi ñande wootere. Jon noon si tawi harmi ɗon, ɓayri shari'a on hino yaada e yimɓe ɓen e alhaaliji maɓɓe ɗin no waalorantoɓe non. Si en darti Imamu Nawawi, rahimahullahu ta'ala, ɓe maaki fi honno ko ko wiyete mut'atun nikah, bi mana nisa. Wo ɗum hino ari kama fi Sahih Muslim ka sharhihi, ɓe maaki ɗettama e Salamatu bunil Akwa. Qala wi rakhasa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ama awtasin fil mut'a thalathan thumma naha anha. O wi Nelaɗo on newnino ɗum e nde ɗo hitande ama Awtas, on say ɓe haɗi ɗum, ɓe newni balɗe tati, ɓe harmini few. Joni noon Imamu Nawawi ɓe maaki, "Hadha sarihun, aw nassun sarih, bi annaha ubihat." Ɗum ɗon daginano. Yawma fathi Makka, wa huwa wa yawmu Awtasin shay'un wahidun, ko ñalande wotere noon. Wa Awtasun wadin bi Taif, ko nokku wonɗo Taif woni Awtas. Summa qala as-sawabu anna tahrimaha madha? Ziwaju mut'a wa ibahatuha waqa'a marratayni, yani laabi ɗiɗi, fa kanat mubahatan qabla Khaybar, hari no dagi atto Khaybar. Summa hurrimat fiha, harmina nden ñande. Summa ubihat ya amal fathi, summa amal Awtasin, summa hurrimat tahriman mu'abbadan. Ɓe maaki ɗo ko hollata akhiru amri, o ɗo ko ko wiyete ziwajul mut'a, Si jokkaama haa ka sakkitoto gasude ɗon, golle Nelaaɗo ɗen ko sakkitodi e mum, ko harmingol ɗum tahriman mu'abbadan fi akhiri umrihi. Ko waɗi ɓaawo Fathu Makka Nelaaɗo wuuritaali ko ɗuuɗi. Ko wi'aa ɓe ñaawi ɓaawo Fathu Makka, si yi'itaaka ka ɓe dagintinni ɓaawo ɗum, haray ko wi'etee harmi ɓaawo muɗum tahriman mu'abbadan. Ko ɗum si tawi karamokooɓe sunna ɓen tigiri, ɓe jokki Shi'a Rafida, ɓe wi'i, si tawi ɓe tawtaama ngal ɗo gollal daginaama ziwaajul muta'a, wo haray hino jeyaa e boneeji heɓotooɗi e ɗum. Kala taskiiɗo hara mo mari hakkil, tawgol gollal ngal hino lundi maqasidu shari'a, woni hifdu nasl, reenugol askooji yimɓe ɓen. Gooto fof annda ka jeyaa, annda asko mum. Ziwaajul muta'a yeebay ɗum. Hino jeyaa e ko ziwaajul muta'a lorrata, tadyi'ul awlaad, yeebugol ɓiɓɓe ɓen. Si ɓiɗɗo jibinaama, tawi o wondataa neene makko e baaba en makko. Neene makko tun yeebay mo si baaba makko daraaki. Baaba makko tun si jogike mo yeebay mo si neene makko ɓattaaki. Ka, ko waɗi neene ko waɗata e ɓiɗɗo kon, baaba waawaa waɗde ɗum waktuuji goo. Baaba ko waɗata kon, neene waawaa waɗde ɗum. Tentii ka o woni ɗon toso kun. Jooni non si tawii ko ɓe wondu lebbi ɗiɗi, contrat on timmi, gasi. Jooni si tawii oo ɗoo debbo jibinoyi, hay si ko yo jonnite ɓiɗɗo on, oo ɓiɗɗo wonay reeniiɗo e ngurndan, neene mum yehi. Sariya dewnay sifa ɗee dewle, jibina hawka yaha. Dewgal senndayngal ɓiɗɗo e neene, fewndo ka ɓiɗɗo ɓuri hatonjinde ɗon neene mum. Ɓayri ko imma ɓe wi'a boobo on, ko neene makko jeyi. Si neene makko jeyi, haray na o ɓiɗɗo halal, o alaa baaba. Si baaba makko jeyi, neene makko koye jonnitu mo yaha, haray o alaa ne'oowo. Kono oo ɗoo ɓiɗɗo kañum haray waɗete. O haray o yeebaaki. Haray o yeebike. Ko ɗum si tawi hino jeyaa e muɗum kadi ihtimalu wat'i mawtu'ati al ab. Ko waɗi ziwaajul mutu'a si udditaama, damal ngal yaaji, ɓiɓɓe e mawɓe e baaba fof no waawi ukkondirde e debbo gooto. No waawi wonde. Ziwaajul mutu'a no uddita. Oo ɗoo debbo, faalaaɗo o ara gollondira e makko e sartiiji makko, yoɓa mo, si ɓe waynondirii ɓe yehi. Mawɗo no waawi arde gollondira e ɗum, ɓay no anndi no moƴƴi o yaha. Ɓiɗɗo makko ara wi'a rewta ɗon. Ka kaanaali haray. Himo waawi anndude ka baaba makko rewi fof e ɗum. Baaba no waawi anndude ka ɓiɗɗo rewi fof e ɗum. Sariya on ari wi no harminde reso ton ka baaba mo resi ka. Ɓe wi fasaad ɗum ɗo, hino jeyaa e ko ɗuuɗi, no jeyaa e muɗum, tawgol kadi dewgal ngal, hino jeyaa e asbabul miras fi sharia, an nikahu sahih ka. Dewgal, si humike hakkunde goɗɗo e goɗɗo, wi'aama tun ɓe resindiri. Si goɗɗo e maɓɓe maayi tun, wuuruɗo ronay oya ka. Ziwaajul muta'a no Shi'a Rafida, hino jeyaa sarti mo ɓe atti wallinde, wondema miras alaa hakkunde gorko on e debbo. Awa dewgal alaa ɗon. Njaatondirɓe no resindira, si goɗɗo e maɓɓe maayi. Ɓe ronindirta. Si gorko jaatike ɗo debbo janano jokkii mo haa ko ɓe neeɓidi, wo ko ɓe neeɓidi. Si gorko on maayi, on debbo mo famii gorko on anndaa o ko e ɓeyngu makko jeya. On no waawi aroyde ɗon lanndoo ndondi ka galle ɗo o henndo. Mo suusi hay taƴitirde ɗon famii on annda fii makko. Fii honɗum? Ɓayri dewgal alaa. Si dewgal no woodi, ɓe suusi raɗaade ɓeynguuli o ɗin fii o feƴƴini. Fii honɗum? Ko ɓayri dewgal e ziwaaju muta wanaa gootu. Ziwaaju muta non alaa ndondi. Gorko ronata gorko, debbo on, debbo on ronata debbo bana gorko on. Jooni non no jeyaa e asbabul irsi an nikah. Idan dalla, ida kana min asbabil irsi an nikah. Si tawi no jeyaa e sabuuji ndondi, desal. Si tawi desal mutu'a on haɗay ndondi, haray en wi'ay ngal ɗon wanaa ngal desal. Si tawno ko ngal desal, ngal newnayno ronindirgol. Si tawi ngal haɗi ronindirgol, haray ko ɓay wanaa ngal desal. Ko waɗi no jeyaa e sabuuji ronindirgol honɗum? Desal. Ko haɗi desal wo, ko haɗi Ndondi wo wana, wata wonde desal, wana desal. Jooni noon, ziwaajul mutu'a, kamɓe hiɓe anndi wondema ɓe jaɓa ɗum ɗon yo ronindire. Nde tawnoo noon ronindirtaake, awa jaɓen wana dewgal. Si ko dewgal nun haɗataano ndondi, ɓay haɗi ndondi wana dewgal. Jooni noon, si tawi wana dewgal, ko on ɗum julɗo ɗaɓɓata ɗon himo dogude zina. Ko on ɗum sendi zina e dewgal. Ko on ɗum waɗi si mawɓe ɓen a yi'ay ka me'en no jiya e ko satti haa waali e leydi. Si ɓe anndi suka maɓɓe no jokkondiri e jiwo kaariijo, yo on suka ar wowlana ɓe haa ɓe jombana mo on jiwo. No welani ɓe fii? Ɓe innay tuuni. Ɗon laaɓa. Ta naadan e ɗum. Mawɓe no waawi wi'ude, si a ñoƴƴii ɗon baaben ma haa ɓe jombaniima on jiwo. Mawɓe ittay ɓe ka misiide. No waawi wi'ude jooni, ɓay ɗa anndi ka ma laaɓa, ɗa anndi ko naaduɗaa ton ko, menen a noddintaa ɗo, a julnataa ɗo. Mawɗo noon Fuuta misiide, si wiyaama a noddintaaka tumbi, a julnataaka tumbi, hara yo iw aduna ɓurani mo ɗum. Si tawi o wuuray ton, ka. Jooni noon ɗon anndi ɓe jaɓataa ɗum. Ko sukaaɓe njelo ukkondirta e mawɓe mum fii ɗum. Ɓe wiya, "An, sa jokkondiri on, ɗa waawi jombude on, na tuuni?" Jooni noon, si a Rafida wiya ɗon no laaɓi. Ko mbo tawti si a Rafida e ngal gollal, si wonaa porto ɓen haray. Ko porto tun jaɓi ɗum. Jokkondirgol e debbo haa gayna, jomba mo kadi. Ɓay woɓɓe jokkondira e makko haa o jibina. Ɓe huma dewgal ñande denna bo o. Aji. Ñande boobo on dennete, ɓe humora ɗon dewgal ngal, ɓe fembora ɗon boobo on. Ko dewgal honɗum ni? Ngal ko ngal honto ni? O ɓiɗɗo fembaaɗo ñande dewgal huma, ko ɓiɗɗo hombo ni o? Ɓenna ko ɓiɗɗo makko. On waawi wonde ɓiɗɗo makko. Ñande nene makko jomba, ko nden ñande o femba. Honno ɗum wonirta? Ɗum waawata wonde. Haray yo jama on eto, ayna asko ɓiɓɓe ɓen. Ka ɓiɗɗo ma rewata ara, aduna eto laaɓa. Ɓe wii ɓiɗɗo, mawɗo mum tooñiraali ɗum. Ka laalagal leydi ɗo. Tooñe hewtiiɗe, haa hewtii yo rewnu mo e laawol harmungol o adda mo aduna. Ɓiɗɗo o sertata e ɗe gacce. Si ko debbo o sertata e mu'um. Si ko gorko o sertata e mum. Haa o maaya. Si ɓiɗɗo woni heɓiraaɗo ni e hoɗo, fow anndi ɗum. Si o yehi janngoyi haa woni maayo ganndal, si o artii fii yo julnu ka juulirde ɗo, misiide nden fow tumbondiray ronke fotteede. Ka o faamaani? Wonaa ganndal ardorte? Jooɗete ɗon wi'e jooni on yi'i, ɗen anndi fii makko, ko ɗen anndi kono ɓay himo janngi. Ɓe ngaccata o ardo, woɓɓe no o waye. Menen sifa o julnataami. Fes. O waata wonde almaami ka juulirde ɗo. On annda ka o, on annda onon fii o. Meɗen anndi kono o, so waɗay ko onon tun. Nene o lorri o. Hanno nene o muñño. O lorraali o. Jooɗee ɗon haa ɓantee, ɓe nodda mo sera ɓen na, "Ceerno, yewtaama ɗo haa tigiri, mawɓe misiide nden jaɓaali ya julɗo." Fii honɗum? Ɗum no weli fillaani. Jaɓaali, wowlaama haa ronkaama. Ko neene ma tooñuma, wo ko tooñuma, si ɓe rewnaali ma ɗo, alay na fus. Kono si ɓe rewnii ma ɗo, a arii aduna, a sertataa e ɗum. Si a hewtii jombugol, ɗum ko ko wowletee. Wi'ugol haray, meɗen faala ɗum, on anndi noon ɗum suuɗataake goy, ko wowle ko ni o heɓira. Annde si jiwon no yiɗi. Ndaari. Ndaari gacce ɗe o neene o fawi. Wowle jiwon ina, si ko ɗon, mi wakkilaaki ɗum ɗo. Ɓen naa ɓe jaɓaali wo ɓay ko ni woniri. Jaɓaaka. Si ko jiwo on kadi si hewtii jombugol, yahaama haa woɓɓe e ɓe ngurndan inna, ene, ko non yewtiiɓe fii makko. On yewti suka on jiwo on no woniri no, o wayi. Taw on jaafo ɓe yeetemo. Yeetemo ko ni o heɓira. Aw. Si suka on ari ɓe laaɓanimo ɓe wi jiwo on de wi no yiɗi bolonda on fof kadi tawti kono tigiri tamen ɗaynu on ɓayri, ɗaynindiro haana jiwo on ko ni heɓira. Si ɓernde gorko on taƴiti ɗon pat, sabu o calculay ko woɗɗi. Yo o wonoy nene ɓiɓɓe makko ɓen, ɗum no satti. Ka, himo waawi yoye. A jooni accen mi yaha mi ɓeyta yiitude nde bolonda on. Na hara o wimo yiɗi. So hooti o rewtata ɗon no kadi. Nene o fawaali o ko satti. Kono yo ɓe sonnaaɓe muñño awa. Yo ɓe aynu ngurdam ɓiɓɓe ɓe. Ɓiɗɗo tooñaaka haa hewti si rewniraama ngol laawol cikkike aduna ɗo. O waɗɗo mo ɗum, kaanini fii makko. O sertata e kaanunde nden. Go'o, ko janngi o laamata ko leydi ndi. Président leydi ndin ko ɗum. On nani ɗum, ɓe jaɓay ɗum. O waye. Imaamu juulirde nden ko ɗum. O waye. Karamo ko amen ko ɗum. O waye. Ɗum ɗo haray, si ngal damal udditaama, si a rafida ngal udditi ɗo ziwaajul mutu'a, ko wattugol yimɓe ɓen fof ɗum. Hara gooto anndaa ka rewi ari aduna. Jonno e jama on accu ka joomi men rewi yo arde ɗon, hara no laaɓi, haaɗe ɗon, woni honɗum? Dewgal. Si dewgal shari'a alaa, ziwaajul mutu'a ko zina. Kana mubahan summa nusikha wa hurrima ila al abad. Mafhum? Ko ngol ɗo konngol woni konngol yimɓe sunna, ko ɓe jaabi shi a rafida. Allah subhanahu wa ta'ala hawrindin en ɗum ko yiɗo wela. O newnana en gollitirgol ko nafata en ko. O laɓɓina en e bakkatuuji ɗin. O arkisa en yondinorgol ko shar'ini ko. Hada wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Arkisa en yondinorgol ko shar'ini ko. Hada wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Arkisa en yondinorgol ko shar'ini ko. Hada wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Arkisa en yondinorgol ko. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.